assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe o Pindi TV bisimilla mon e ɗuɓindu jaydili moɗon ko weltare tan min dañi huccude moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono manama e yettore ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa serenɓe men jejjitaka ne werte juuɗe gam dañde duwaw jippo e Sénégal jippo e aduna o foof Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba Aissata Ndiaye debbo pullo asalmitama kadi oɗo subaka hande en jetti Allah caggal nder hokki en finde e oɗo subaka ko noon kadi en juule Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kono Aissata nder leydi Sénégal adorade wuuro men ɗon ɗo jeeɗen woni Hammadi Hunare dendagal Hammadi Hunare naɓe kala ina jeeɓa revue des titres e ballal musidɗo meɗen Belli non tigui e occasion o salminde Matam naɓe foof Amadou foof e kuuɓal non tigui Amadou hanka yaltande eyyi comme d'habitude anani mi hewano yaltude tan guila adana ko haalo pulaar mbiyata ko dogoreedu tawno jiire ko soppude non tigui wadde jokku ko ɓuuri tengtude ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ina wayno ko pottiral walla mbiyen jonde walla kaldigal ngal ganduɗa mawɗo leydi ndi yewtidi ɗum hanki eɓe ganduɗa ɓe ko opposant ji mbiyen opposition parlementaire ɓe ganduɗa ɓe ene jooɗi toon to assemblée nationale haysin tawi ko lundiɓe kono kadi e couvre-feu mo ganduɗa hanki fuɗɗima nder leydi meɗen toggude e waktuji nogas ha naggui waktuji e jeegom subaka non tigui Amadou wadde jayde la sala udditataman jayde guendiri nde wi ko haare guendiri gam haɓade o mboroso covid 19 ɗum ɗon noon nde wi tan ko konngol gotol union sacré woni tan ko ha joni nanggodiral ko noonne kadi gam folde oɗo rafi photo Idrissa Seck e mawɗo leydi ndi kono kadi photo mawɗo leydi ndi e omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ko noonne kadi e dendagal londiɓe ne tawe e nder jayde Le Soleil kono kadi ne tawe hen konngudi kono kadi ko yewtere heroride ambassadeur mo dowla Chine ene wayno hokki jaydiyankoɓe ɓe Le Soleil ko yewti ko e banggue hol kayno leydi makko foldi o mboroso covid 19 e wiide makko noon ko tolni e capanɗe jeetato e goho ujunere pawɗo capanɗe jeenayo e tato bani adama ene wayno wondunoɓe on ɗon rafi ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere pawɗi temedde jeeɗiɗi e tato kañumen kala celli e o mboroso covid 19 jayde L'As quotidien e o subaka hande wi ko hari gam haɓade on mboros coronavirus l'opposition kañumen kala darima kono kadi jaaɓi gam tawtude e nde haare nde mawɗo leydi ndi ummini ene hen konnguli Khalifa Sall biɗo wonde kay ina wayno oɗo saaha ko leydi ndi jojji alay saago noon ɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe kono kadi Malick Gakou mo grande partie holliti wonde oɗo saaha kay ko Sénégal kala ina foti hono nanggodirde gam tigui ina wayno riwtude ɗiɗo kulu huuli e gam kadi folde e ndeɗo haare Idrissa Seck haali so wiide wonde ene wayno ɓiɓe leydi ndi kala oɗo saaha kay ina poti rentude nanggodira mbadda junggo e fandu poola o mboroso coronavirus jayde l'évidence e subaka hande wi ko Macky Idi Sonko Pape Diop e Khalifa Sall ɗum tagui noon jayde wi tan oɗo saaha kay ko la fin du coronavirus politique manam tan gasi e oɗo mboros tawi koto banggue rafi coronavirus politique mo rafi mo jayde inniri kono kadi rewmi Pastef Benno Bokk Yakar PDS kañumen kala darima lang keeri caggal mawɗo leydi ndi gam tigui foola en ɗeɗo haare gam jowgol walla dartingol juuluji ɗi e nder jumaji ɗi ene wayno tan Touba jaaɓi tigui hono yamirore mawɗo leydi ndi Macky Sall Les Échos jayde nden ɗon ene wayno arta tigui koye pamodiral guendi kono kadi e nanodirde heede caggal mawɗo leydi ndi Macky Sall ene wayno kay jayde nde wi tan ko hoore leydi ndi oɗo saaha kay ene wayno heeɓi hakkillaji opposition leydi men Sénégal Sonko wi eyyi kono kadi wi ala kono kadi ina tawe hen toɓɓe tati jowiide e konngudi makko so wiide wonde alay saago de o kalis jaltinaɗo yo reene haade mum sodede hono autoji biteɗi 4x4 kono kadi woto woɓɓe ganduɗa ɓe kay ko yimɓeɓe e jadani e jamanu ina kay ñaama on ɗon haalis konngudi Malick Gakou ne tawe hen so wiide wonde Sénégal oɗo saaha kay hande fandare nde ko wotere ko folde o mboroso covid 19 Sonko wi oɗo saaha kay ko saaha moɓodiral dendagal ɓiɓe leydi ndi kala e kuuɓal Abdoulaye Wade ene wayno tawti gon miijo kono tan o joddaki e président Macky Sall ɗum ɗon noon konngudi ɗin jaji ne tawe e nder jayde Les Échos Vox Populi jayde nden ɗon arti kay koye o couvre-feu mo ganduɗa fuɗɗima hanki sanga 20h ha 6h du matin hollitama kay wonde ko wonko ganduɗa kay hanki ne wayno soynama e beddaji wuuro lamorgo ngo Dakar ko kay heure uji cattuɗi yoga e yimɓeɓe kay potti e dow laabi ɗi ɗum ɗon noon tawi ɓe tawa ɓe potti toon koye joguiɓe kala ko fate banggue nden ko woni police kam e gendarmerie hollitama noon wonde kay ko dogdu kam e course uji kewɗi kay teska hakkude mabɓe e dow quartier ji mbiyen
men leede Dakar de dum don non ko ngam kay hollude wonde yobe keddo e galleji di ha kay odo hono hande hadinde gasa dum don non woni ko photo go holliri do hakkunde odo violence policière kono kadi be ganda be ko yimbe leydi ndi Jayde Tribune janden don ne wayno tan wadi résumé ko saha goto nde wi tan ko état d'urgence et couvre-feu à partir de 20h woni tan e waktuji nogas jamma hen ko holtam wonde ko Dakar kay wonti wuro seedeneji koye sukabe ko mawbe kono kadi janden arta e ko buri jojjude odo saha nde wi ko covid-19 o saha Sénégal kala renti ngam habade dum kono kadi Macky Sall mawdo leydi ndi ene wayno ma yindiri dendangal ardibe e landaji politique leydi men Sénégal to bangi opposition kono kadi won peeje kesse ƴetta to bangi transport woni yaha garta leydi men kono kadi jaggodo tambido gilen denka kame kisal leydi ndi Ali Ngouille Ndiaye won ko ngudi kirude suutine tawe e nder jane nde do wiitende la tribune kono kadi be ganda be ko tambibe denka woni force de l'ordre kanyumen kala odo saha no jande wiiri kambe tigi ƴetti pouvoir e laabi wuro lambar ngo hono Dakar ko direct news addi hande nden don ari koye siftinde bandiraɓe e rafi biteɗo peste mo ganduɗa rewin ɗo hitan ujunere temedde jeenayyi e sappo e jeetati ha hitan ujunere temedde jeenayyi e sappo e jeenayyi 1918 ha 1919 tawi noon ko natal o mo ganduɗa ko Seydi El Hadji Malick Sy yo welet Allah wone makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko konngol ɗi ganduɗa ɗi kay ene ciftina tawi ko rewrude makko siftora kadi konngol ɗi ganduɗa ɗi ɓurɗo e ɓurnaɗo windere ene wayno suutinde ɗum e jamanuji ɓennuɗi so wiide wonde so tawi rafi daɓodirowo ari e nokku alay sago yimɓe keddo e koɗorɗe munen e galleji munen e guri munen jande ne siftoro wonde hitande sappo e jeetati woni l'an 18 wonde rafi garnoɗo hen yooɓi ko tolni e nogas joyo ujunere bani adama tawi noon ina hen tigui goto e jadannoɗo e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum saabi noon o siftini yimɓe won nelaɗo wino wonde e nder hadis goto so tawi hono rafi memi leydi walla memi nokku so tawi neɗɗo o ne tawe hen yo heddo wasa yaltude kono kadi woto tawoy on ɗon rafi kono kadi woto dog yalta gonɗon wuuro ina nawra on ɗon rafi kono kadi yo heddo e nokku muɗum ina juula ina ñaago Allah nde Allah dandata dendagal windere nde kala ko konngol ɗi ganduɗa ɗi direct info siftini tawi wayni ko Seydi El Hadji Malick Sy amin jayde stade quotidien e oɗo subaka hande ko ɗon buddirten roɓino men jayndeji nde wi tan ko caggal lebbi nayyi ko heddi tawi o fettani e compétition hay goto kanko mo ganduɗa ko Salif Sané o arti kono kay ene jogui ko jogori ha joni kay gollade no fewi so heptude poste makko toon to Salko 04 mo ganduɗa ko club poto fettata toon to Allemagne kono kadi o arti o tawti hono concurrence mawɗo ɗo équipe ngendi leydi Sénégal so heptude on poste ɗum ɗon noon woni ko foti ha joni ne wayno heptude kanko Salif Sané ina tawe hen kadi ko fati banggue hono gam haare oɗo coronavirus mbayña ina wayno kay hokki kabirɗe leegal muɗum biyetengal Grand Yoff ne wayno ko ɗum ɗo ɓurno jojjude hande e roɓino men jayndeji o subaka Aissata non tigui Amadou to uddita ɗo keddotoɗen woni banggal coronavirus Amadou e ko ganduɗa no mbirtumi ñande fo ne uddi haqqillaji yimɓe ne hutti haqqillaji e aduna o foof ɗum noon Amadou hande e banggal gueɗorende meɗen men gartu e ko ganduɗa kañum woni jitodiral hanki woni walla yewtere hakkude opposition o e laamu ngu ɗum noon ƴewtidama hanki ala heddiɓe mataw wonɓe gandani keɗɗima gar janggo e alhamis o so Allah lamɗo jaaɓi kono kadi hanki couvre feu mana so 8h yoni hoto hay goto yaltu men gar hen e kadi Dakar no way yewde hanki awɗo puɗɗore ɗe tan hanki opposition o yitodiral mabɓe hanki machallah ko tolni e waktuji sappo e goho ne wayno mo leydi ndi inana bismoroɓe goto e goto ɗum ko ñalawma henki o foof noon Aissata ene wayno ko saaha o yonti ala o pouvoir ala opposition alay saago yimɓe joddo kalda nde tawno miijo ala foof to ummortako kono kadi woto jejjiten e société civile en ɗo foof mawo leydi ma jabɓoɓe ma en gar hen e faaɓe arde kono hanki ne wayno yontono ko Idrissa Seck yontono komo ganduɗa ko Malick Gakou yontono ko Khalifa Sall yontono aussi ko Ousmane Sonko mo Pastef ene holliri wonde politique walla politicien ɗi ene wayno to banggue golle e to banggue gueɗe baɗe ndi yimɓe fof ko gotum nde maw leydi ndi noddiɓe ene wayno ɓe gaari ɓe notima ɓe pamodiri e toɓɓe konnguɗi kewɗi ganduɗa ɗi moni foof
ko sandari sa résumé fof ene wayno goto fof tawti feere mawɗo leydi ndi ko weeɓano yiyeede e nder windere nde ne wayno opposant to jaɓante dendagal toɓɓe ɗe mawɗo leydi fawi e to banggue hono gueɗe ɗum ɗo noon wonko saabi ɗum ko haare nde ɗo ko rendadi ala opposant ala pouvoir ala galo ala basɗo ala aussi baɗowo dawrugol emo waɗani hande o ko jojji ko folde oɗo neɗɗo mo ganduɗa walla oɗo ref mo ganduɗa yeyota ko e yitere kono nan jokki tampinde windere nde kono kadi nana memi Sénégal no hannirtide ko gueɗel ngal ganduɗa ngal ina yonna kono kadi ina watta ina waɗi fayida no fewi noon tigui Amadou aɗa andi ko wayni so are nder leydi ine moƴƴi yimɓe fof mbadda junggo e faanu ndenda gona gotum nga mbawa haɓade saka noon e rafi baɗo ni aduna fof ɗo joni nani jaake oɗo rafi hayso tawi wonɗo ganda ussima toon kono won banggueji ganda suwata ussat toon saabu hanke kawuji jeeɗiɗi ɓeyditima hen Amadou hande Allah andi soɓe mbatti kadi conférence de presse holko yaltata hen ya taw noon ala ko ɓeydoto ko ari hanki ko kadi aɗa andi ɗum ɗon ina hamni payane banggal couvre-feu hanki haɗama yo yaltu yiyama wonɓe ganda hanki Amadou jalti kono ko wiyete violence walla ko way noon beele ko violence policiére wawi wiyede walla ko way noon dal hanki yalti koto yaltuɓe ɓe Amadou hanki jiyama wonɓe ganda lappama ha leeli piyama ha tampi saabi ɗum noon ko wiya ko so 20 heures yoni hoto hay goto yaltu Amadou kono so neɗɗo yalti hande so sinno yimɓeɓe ko heɓtaɓe mbaɗa ramas nawa police ne wawi wonde facteur ɓeydowo goɗɗum ɗum min e yiyandam ɗum saabi hanki ɓe ƴettiloci mabɓe haɗa marde hen tan ko hokkude agenda mo ganduɗa mawo leydi ndi nana jokki wadde recevoir ɓe ganduɗa ɓe ko opposant ji e woɓɓe ɗum ɗon noon hande ko pose manam ko poftotoɗo janggo o mawo jabɓo woɓɓe ene hen mennoɓe wonde ɗo hooreɓe jagorɗe ene hen Abdoul Mbaye e Cheikh Adjibou Soumaré e waaɓe noon e foof ma gar toon janggo hande ko conseil ministre o saabi o jaɓɓaki won e terɗe artude e ko kalɗa ko couvre-feu mo ganduɗa hanki yiyama vraiment min to banggam ene soofi Aissata ko adi foof en kaali hanki mbiɗen 1988 leydi ndi wayri wadde ko wiyete couvre-feu woni no mbiranmi ɗum ngol konngol mi andani selli yo haalo pulaar ɓe jaafa hirto lelo par ce que noon mbiyannomi ɗum so 20 heures yoni moni foof yo heddo e galle muɗum hayso lelahi kam yo hattu nder ɗum ɗon 1988 fewɗo joni sa daari ko duuɓi jonɗi duuɓi capantati e so debbo wonno woni yummiraɗo so gorko wonno so Allah newni woni babiraɗo wadde yimɓe ganduɗa ɓe ganda holko woni couvre-feu moƴƴi d' abord ko contact gadiɗo hakkude policier ɗi gendarme ɓe e neɗɗo o jaltuɗo walla keɓtaɗo mo heure heɓti lawol ngol yo won d' abord masala ha c'est à dire famminde mo wona aɗa andi mawɗo leydi ndi koko haɗi ɗum aɗa andi couvre-feu koko waɗa aha mbiɗa andi to gummiɗa haala newi ko jomum faama ma hoolo par ce que mo kaldata ko joom teni ene jogui droit waddema kala ko weela ɓaade ko an waɗi violé la loi kono noon yo won d' abord yo won d' abord sous forme de sensibilisation ɓe pammina yimɓeɓe ɓe ganda ene gasa neɗɗo ummima gollargal muɗum guila 18 heures haade mum yettade saabu aɗen gandi won mesure aji kewɗi ƴetta banggue transport o koko usta est ce que neɗɗo daraki e are ha tampi ronki dañji auto yittude yaari koyɗe tawa ala doole ƴettude taxi ɗum ko goho kadi wone sahaji taxi man ɗi ko yimɓe auto ji karuɗi ɗi ko yimɓe dognata ɗum kañumen ne ndecci donc fonno wonde ko sensibilisation d' abord ɓe mbasa fiide ɓe mbasa lebtude ko yiya ko hanke boli Dakar min to bangam personnellement mi yonnan ɗum fonno wonde ko sensibilisation noon tigui Amadou fonno wonde ko sensibilisation ko gonga kono Amadou sénégalais hande tolni ɗo ganduɗa mataw way kono cukalel ni nanirta anda ko wiyete ko anda Allah cukalel anda Allah andi ko locol ɗum noon hanki ko wayni so dañi mataw ma won yeru e yoga hen ɓe ganduɗa wona liggey ummini ɗumen wona haydara a haali joni ko waɗi fayida woni transport o saabu hande sa ƴeewi auto ji ɗi koko usta ko yimɓe ɗiɗo ƴettata e chauffeur wonata to so tawi ko clando walla taxi ɗum noon hande ina ƴewtinda areji ɗi koko heewi taf yimɓe nana woni rassemblement ji ko añete ko ɗum woni hande e areji ɗi nana keewi yimɓe tene wawi wonde facteur ɓeydowo oɗo rafi ɗum ɗon ne ina foti ƴewtede saabu yimɓeɓe jooɗaki mbaɗaka confiné wadde mo waɗaka
confiné noon yahat dawat liggoyto ummiɓe ɓe so oɗo subaka hannde ko yahoɓe ina dawa ina liggoyo wadde noon ɓe ganda Amadou liggey ummini ɗumen hanki aɗandi sa ƴeewi ɗe balɗe liggeyaji yoga hen ko 15 heures haɗata walla 14 heures mataw ɗum ɗon neɗɗo ma dañ hen ko temps jonɗo pour hoota galle muɗum hanki sa ƴeewi fiyateɓe wonɓe ganda ko sukaɓe yaaɗuɓe ene jaaha haajuji mumen ɓeɗon est ce que ko liggoyinoɓe Amadou ko ɗum woni haala ka saabu wonɓe ganda nanata ko ma logol ummo walla ko wayni ummo Amadou min mi waɗat analyse seeɗa mama o woni fewuji gadanɗi ɗi jiiɗen ene circule e réseaux sociaux par ce que enen koye men en jaltani c'est vrai ɗen jogino possibilité kono yata ko golle saabu aɗa andi ministre o holliti wonde kala jaltowo taw ko jayandiyanke yo yaltin carte presse mo ganduɗa o tawi noon paɗa koye golle eko fate ɗum ɗon kono wona yaade en yirloyo walla ne ƴeewoya haydara ne jogui carte presse ala e saago yaade ko ganduɗa ko ɗum woni tawi ko golle umminma darmi ko tuggude 20 heures ɗon e 1 heure temps tawi violence o hawridi presque e nder wuro ngo yimɓeɓe wadde firti ko 1 heure temps on ɗon a darat sino déclaration woni 3 heures temps walla 4 heures temps ɗo ha 0 heure ene wawi famnade wiyede gummiɗo gollargal muɗum guila 19 heures ma 18 heures yettaki galle muɗum tawa noon fotano yettima ene wawno famade kono noon même pas 1 heure temps violence o hawrdini yimɓe ni piye ene mbaɗe gueɗe cofɗe hay jolɓe otoji ne tellineni piye yoɗani vraiment yoɗani yoɓe mbad d' abord no mbinomi nane yoɓe mbad sensibiliser yimɓeɓe yaada e funde jomum hoolo ma miijo oɗo policier mo ganduɗa ne jogui pouvoir hande hucciteyami ene masla ene famminami janggo mami ƴeew rentade sinno ɓe maslino ɓe puntini neɗɗo o wotere ngol lawol ɓe potte mum lawol gongol yoɓe pi walla ɓe masdodiri mum ɓe pammini ɗum salima ɓe potte mum kadi aussi heure goɗɗo yoɓe pi ɗon nde famni kono noon pota neɗɗo tan o ndewawi mum ade fiye vraiment yoɗani leydi ndi wona noon yimɓe ganda couvre feu yoɓe pammin kamɓe goni force de l'ordre yo pammin yimɓeɓe sensibilisation fonno yaade ni ha pendant 2 jours yimɓe ɓeɗo famminede e média ji ɗi ɓeɗo famminede aussi eto banggue internet o ko ɗum ɓuuri wonde lawol kono ɗum ko aussi en même temps en keɗan to banggue yimɓeɓe ene waɗi ko jippornoɓe ene waɗi won haajuji goɗɗi joguino kono noon en dokkani yimɓe favori yo jaltu non yoɓe paam en kalɗo ñanden mbiɗen laamu en jogui piile en jogui kutorɗe ɗe fawre tabal so fawe tabal hay goto wawa ɗum ɓennude ko ɗum woni ko waɗata wadde rentade guila ɗum fawaki dow muɗum en moƴƴi saabu laamu hoynat tigui Amadou taw ne waɗi ɓe ganda kadi galleji mumen ko ne faaɗi ɓe dañta hay ɗo ɓe jooɗi ɗo ɓe mbaali noon eɓe mbawi dañ ɗo ɓe leeli kono ɗo ɓe jooɗi weeɓani ɗum foof koye aduna o woni yo woppite hakkille kono noon jooɗoɗe tan enen fof yen jooɗo hayso tawi wona e welenma amen ko situation o namdi ɗum ko ɗum saabi poɗɗen jooɗade hanki wuro ngo yeewi no feewi yeewi no won jayde wotere arti ɗo henne wi Dakar ville fantôme en tout cas yeewi no feewi aysat hanki Dakar ne yurmini kono kadi machallah ko saaha o way noon dendagal leydi ndi foof ne wayno ɗoftima e nder 99 e nder 100% 99% ene gasa tawi ɗum ɗon ɗoftama e wona chiffre hono ministre de l' intérieur jogui ɗen mais ko chiffre uji koye meɗen ɗi ganduɗa enen cikki tan hono ndeɗo yamiroɗo ɗoftama nder leydi ndi foof saabu d' abord ko yimɓe gaadi tawtude miijo ngo won noon ko ɗum wiya d' abord haare adide nde yimɓe mbaɗata gam wawde folde oɗo mboros coronavirus wadde heddade ɗoftade tan ɗum ɗon woni ko mbaggitande yimɓeɓe wonande liggotoɓe liggey koye munen ngala moyen ji hodde law to banggue autoji munen yo tinno gustuno liggorto ni mbawa jippade law mbawa yettade galleji munen law ko adi heure biyaɗo ina vraiment ina yonta noon tigui Amadou ɓe ɓuura haaldude yimɓeɓe saabu hande tawde en jettaki taw e confinement ko mbimi joni ko mataw wonɓe ganda ine poti wawde no pawituno jeygu mumen damal galleji mumen ko wayno fonde ko wayno lacciri saabu won hewɓe hande wona yimɓeɓe codoyto lacciri walla codoyto fonde ko ngala ko ñaami galleji mumen kono hirat jiiloto koko ganda ine hoye deedi mumen jiiɗa ñamde ko wayno tew ko jobɓeɓe no kirtorto ni ñama mburu ñama tew ha deedi mumen mbiya gif lelo wonɓe ganda ko hoyi jiiloyto ko kas mumen fonde walla jiiloyo fonde walla mbiyen karaw jiiloyo lacciri mumen gadda mbaɗa hen mew jara lelo ɗum ɗon ne Amadou ne foti labɓitinede no feewi haale saabu ngal ɗon banggal ne ko liggey saabu hande so tawi tan ɗeɗon dame uddama wiyama hoto hay goto yaltu hay damal galle mum saabu hanki yeeyoɓe fof jiiya ko jeeyani ɗum ɗon holi conséquence kadi mo wawi
addude tawde confinement arani taw wiya ko couvre-feu kadi yo yimbe be mballite kodo kadi abudu sodobe yo codo gilay law tawde laccire na yawa parde ko don jinnomi o way non fof ne yawa parde ko don jinnomi mo kadi gilay law ko lawol arande aissata ko holdum wadi nde président huccita yimbe heccangi wonno ko 20h o wi en wonde à partir de minuit ko état d'urgence dum ko kambe wadi concerne kala golle mabbe hankeden koko yawnate jangoy mudum à 20h ko couvre-feu à 6h du matin donc imagine 20h à 20h no foti ko 24h est-ce que Sénégal naajo ene pari pour wawde parde e nder 24h sodde ko ñaami sodde ko yari heddade galle karaw mo biida o laccirni biidandi est-ce que jomum wawi préparer dum e nder mo hende 24h sabu hankini 20h jammari ka leltodo 6h et 5h gummuda mala 6h 7h e nder 7h du matin manam e nder 7h e nder journée o wonko joyda kala wada goddum est-ce que posmani hokkuma wawde parnude karaw pour mo ñamata e gallo est-ce que to mo ñamata e gallo en hokkuma dum town hokkuma dum ngalu nguni hokkuma dum laccirindi est-ce que yaade hen machine ayi hande hay mburujdi kora modo pour keba mburu il faut darda e boulanger ko tolni e 2h et manam 3h temps donc non yimbe parani tane wada décréter nde yawi dum wadi wiide wotobe piyimbe be taw yobe pammin dumen be gacci dumen e temps bawo parde taw wona tamu ganda yimbe ne jahne badara assemblée ala no birum ni tamu mbiyem mo mine gasto yimbe ne pami dum ko temps de préparatif mo ganda ko sede jomen bawa vraiment wadde ko kalen do ko fof e samudu wana situation wo sabi dum sabo sa jeewi hande so tay temps rokkano mo ko wayno balde didi ma woto ummibe hande do rafi o buri hewde paya do ganduda rafi o hewani sabo o temps wo o juutat ma neddo wawi ummade Dakar foyo Kedugu yawno neddo ummo Kedugu ara Dakar be ngummo Thiès paya Touba be ngummo Touba paya Thiès est ce que dum don ne wonani facteur mo ganda burat sarde yawde sarde rafi o e der leydi ndi sabo won zone uji ganda hande ko zone à risque si nde faru men en kali ha heewi donc non mi laynat do setan ko wi ko biida ko fof ko lam way dum din mesure de transport intercommunautaire wala bien interrégional to bangi e yaha garta e nder di en wawno darnede to am jogi miijo wadde couvre-feu dum ne wawno wondi dum darne ha gasa pour anji yimbe woto jaadi donc ko heddi ko taw dum don heddoro ko e nder diwnude di nder gurede e nder wuro mangum non tigi bandirabe on paami ko kalten ko eden baawi halde ha jango tawa en gaynata wadde en keddat hen tan ko heddi ko ha lawol gongol so Allahu lamdo jabi ko wiide won tan yo Allah wadanen jami kisal dandana en ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Masali heede bangal caméra o kanko non wi yumin dartin Allah jaarama on jaarama bandirabe